يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: كتاب العدد. تلزم العدة كل امرأة فارقت زوجا خلا بها مطاوعة مع علمه بها وقدرته على وطئها، ولو مع ما يمنعه منهما أو من أحدهما حسا أو شرعا، أو وطئها أو مات عنها، حتى في نكاح فاسد فيه خلاف، وإن كان باطلا وفاقا لم تعتد للوفاة، ومن فارقها حيا قبل وطء وخلوة أو بعدهما أو أحدهما وهو ممن لا يولد لمثله، أو تحملت بماء الزوج، أو قبلها، أو لمسها بلا خلوة، فلا عدة. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaaba ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmen en, yurmina mo, o addani en dambugal ɗo, ko ngal ɗon jokkitata ɗe dambuɗe feƴƴuɗe. Ɗum ko cergal ngal, maa ɗum nanndingol ngol, maa woondugol ngol, si tawii ɓe sakkitoroyi sertugol. Wi kitaabu al idadi, dambugal yewtayngal fii eddaaji. Al idad jam'u idda, wa ma'khudhun min al addi, لأن الزمن الذي تتربصه المرأة بعد فراق زوجها أو بعد موت زوجها معدود إما بالأشهر أو بالأقراء. والمقصود بالعدة شرعا هو الزمن الذي تتربصه المرأة بعد فراق زوجها أو بعد موته، إما ليعلم ببراءة رحمها أو لحفاظ حرمة الزوجية. Ngal dambugal ɗo, ko dambugal hittugal kadi moƴƴi. Si cergal ari, ko heedata ɗon ko eddinagol, maa si mayde ari, ko heedata ɗon ko heynagol. Wi'a ko limoore, ko limetee. Nde wonnoo o zamanu mo sonnaajo on habbotoo, ɓaawo o seedugol e moodi makko, maa ɓaawo moodi makko maayugol, on zamanu ɗon no limaa. Imma ko o limiraa ko lebbi, maa ɗum ko o limiraa ko fiilayeeruuji. Maa hara ko o habboraa ko jibinoygol. On ɗon zamanu mo sonnaajo on habbotoo, on ɗon ko sharia on wallini mo, ko haqqe Allahu subhanahu wa ta'ala, haqqe moodibbo on. Sabu hikmaaji no e muuɗum, goɗɗi goo eɗen anndi, goɗɗi goo en anndaa. Si tawii ko sonnaajo fewndiiɗo jibingol, si tawii moodi makko maayii tun, goɗɗo goo ƴettitii mo ɗon, wonoyi ɗon lebbi jeɗɗi, jeetati tun o jibini, jibini ɓe aray, ko hombo jeyi o boobo? No waawi hara ko moodi makko o ƴettanno reedu ado moodi makko mayde. No waawi hara ko o ƴettuɗo mo gaanin ɗimmo on, hara ko on ɗon heɓini mo. No waɗa? Ɗum waɗay haa askooji ɗin jillondira, jiɓi liɓi ara. Ko wano non si tawi ko moodibbo makko accitii mo tun, o accitii mo hannde, goɗɗo ƴettoyi mo janngo. Tawi hari mo wondude e moodi makko, accituɗo mo on. O yahi ka ɗimmo tun, on no kadi fuɗɗike. Woni ɗon lebbi jeetati, jeenayi tun o jibini, ɗon kadi jiɓete ko hombo e maɓɓe woni baaba ɓiɗɗo on. Jooni non, si accaama ɗon dumunde, mo tawata anndoto e nder on dumunde ɗon wonde o aldaa e reedu few. Ɗo hannde kadi ka o yahoyi wo, ka o yahoyi, si ɓiɗɗo heɓoyke ton anndaama, haray ko ka o yaari ton ko ton on ɗon ɓiɗɗo jeyraa. Si naa ɗum e nder on dumunde ɗon feeñay, ka o iwi ɗon si tawii hari mo wondi e reedu. Ɗon hikma on no feeñi, no anndaa. Amma non si tawii jooni hara ko sonnaajo mo tawata fewndo ɗon o heɓataa, imma sabu fanɗugol makko, maa sabu nawyugol makko, o feƴƴii heɓugol fes, maa o hewtaali. Ɗon hikma on, karamokooɓe no ɗaɓɓiti, ɓe inni ko hiwgol hurum dewgal ngal. Si tawii ko mayde, si tawii woni moodi makko maayi tun, goɗɗo goo ƴettoyii mo. Kara an wafa, al wafa'u bil hubbi wal wuddi, kara an heɓorta. No waawi moodi makko ƴettuɗo mo on, ɓaawo moodi makko maayi, on ɗon tawa no waawi, no nafude mo ɓuri ko oya to nafaynoo mo kon. Ɗon e ɗon o yejjitay fii oya to few, few, few heña. Haray o timminaali giggol ngol. Timmingol giggol ngol, si yimɓe seedii, mo bee wulde oya seeɗa, tawi ko sertigal. Si ko mayde, wurɗo on wulde e mayɗo on seeɗa. Jooni non hiwugol ɗum, accugol ɗum, on kun hima hun ɗon, ɗum winnaayi ɗon on ɗen ɗon, si lebbi 4 e balɗe 10, si tawi ko mayde yo habbo, haa o timmina ngol giggol ɗon, ɓaawo moodi makko maayugol, ko non si ko accitande nden kadi. E hikmaaji goɗɗi goo, ɗi en anndaa, kono waɗoowo shari'a on kañum, o watta shari'a, o wi'ay ɗum ɗo waɗe, tawa ko ni nalani ko meere. Sikke alaa, haray nafoore meɗen no toon. Kala ko waɗoowo shari'a o wi'i yo en waɗu, ko pellet, haray nafoore no woodani, no yemmani nder ɗon nafoore. Kala kadi ko wi'i en accu, si en meemi, haray lorra no nder toon. Idan, ngal ɗo dambugal no haana janngeede, faame, huutoree kadi. Ko waɗi no wattana yila, yimɓe ɓen, woɓɓe goo alaa e teddinde ngal dambugal ɗo. Sonnaaɓe serta e moodi muuɗum, ɗo yo ɓe serta e moodi maɓɓe, wona e seeɗa tun naneeɓe kadi ɓe jombitoyaama nokku goo. Woɓɓe e maɓɓe, nde no serta e moodi mum, tawa e haalde diino e goɗɗo haalan ni fottude. Fayda accordji ɗin fof lannanooma signeede. Ko ɗum haray guru guru on no tiiɗi moƴƴi, on tigi taway, moodi makko taway tenata bara on. Parce que haray o huulanino nokku goo. Ɗum waɗi, hay si moodi makko accitu mo, ɗo wi o acciti, wona seeɗa tun, o nana o debbo jomboyaama. O ti nokkeeli goo, ko mawɓe ɓen tun jooɗoto, na menen min joɗɗini mo edda. Menen min jaɓiti, min jaɓiti on, e nane goɗɗo jombaama nokku goo, taway edda heƴataa hakkunde on, tigi hara ɓe anndi ɗum ɗo edda waɗaaka. Ɗum ɗo non ko huunde hulɓiniinde, no addude jiɓi liɓiiji. Ko lunndagol shari'a on, no addude kadi jiɓi liɓiiji moƴƴi non telen ka ɓiɓɓe. O wi'i ɗo, talzamu al iddatu, edda on no waɗɗi, no farli, no humondiri, kulla mra'atin, kala sonnaajo, faragat zawjan, o serti e moodibbo. Kala sonnaajo sertuɗo e moodibbo mum, haray edda no waɗɗii mo, si tawi khala biha, moodi makko weddoduno e makko. Mutawi'atan, tawa himo ɗofti, piiro waɗaali, gere waɗaali, kamɓe tun ɓe woni ka nder suudu, deƴƴi hok. Ma'a ilmihi biha, wondude e gorko on anndugol o ko ɓeyngu makko ni. Wa qudratihi, e taaganegol mo kanko gorko on, ala wat'iha, yiidugol e makko. Walaw ma'a ma yamna'uhu, hay si tawi ko wondude e ko haɗata mo yiidugol e makko kanko debbo on, kanko gorko on, no woodi ko haɗata mo o waawugo yottagol o sonnaajo, minhuma, e maɓɓe kamɓe ɗiɗo, no mo bee no jogii ko, no jogii ella mo tawata on ɗon ella newnata yo ɓe yiidu e ndaɗɗudi. Aw min ahadihima, ma hara ko goɗɗo e maɓɓe jogii ella on, oya kam mara ella, kono oɗa gasata. Hissan, woni ko ko so'ete, kon ko haɗata ɗon, aw shar'an, ma hara ko shari'a. O wi, o edda on no waɗɗi sonnaajo, kala sonnaajo seeduɗo e moodi mum. O addi qayduuji, o wi yo taw hara sonnaajo on e moodi muɗum ɓe weddodi kamɓe tun. Ko ɓe weddodi ɗon kon, tawa sonnaajo on no ɗofti, no jaɓi. Wona ɓe weddodaali tawa ko piiro no woni nder ton. He, awa, ɓe wommingal baba, kono ko piiro tun woni ton. E, walla e sina ɗum wonki bona e jooni. Deƴƴiti tun, ɗon goo. Ɗiɗi o mo inni hara, o gorko no anndi ko ɓeyngu mum ni. Si tawi jooni ɓe weddodi kamɓe tun, kono gorko on annda ko ɓeyngu mum ni. No gasa sonnaajo on kadi annda ko moodi mum ni. Nden ɓe ari ɗo jooni, ɓe addi tun, o ari tun, o tawi ka suudu makko hino sonnaajo. Mo anndi ɗon hiɓe jombani mo sonnaajo Fuuta. Awa, o nanaali nde o ri sonnaajo on no arde. Kono ɓe inna jooni, na ɓe kempiten mo, juhiren mo. So farlen tun. No woɗɗi kono farlen. Ɓe adda mo, ɓe tawa kanko gorko mo alaa ɗo. Ɓe inna, ɗo, ko ɗo woni suudu moodi ma ndu. Ɓaawo ka danki ɗo. Moodi ma ndu gasa o aray. Awa, debbo on annda ko moodi mum, ko kaari woni moodi muɗum. Gorko on annda ko oɗo, ko sonnaajo makko woni. O ara, falle o naata, ino sonnaajo, kono ko komoojo, o ronka lanndaade. Hawta tun o ñoofoɗa, kan kadi o waala. On baba fanga o waala, ena jooni haa bimbi, si woni bimbi. Mi tefa, mi annda ko sonnaajo mbo waali ɗo, mi alaa findinde o. Mi annda ko on boni, ɗum gasa ko yaayi rawan, ɗum gasa ko ɗum ɗo, ɗum gasa. O baba ngal ɓe waalo ɗon haa weeta. E yaltoya, en a yiide ɓeyngu ma, ɓeyngu am hombo. O sonnaajo wonnoɗo kadi, ka danki ɗon. Min sonnaajo ma on. E, mi annda. Mi annda ko sonnaajo on. Idan ɗo ɓe weddodi, kono ɓay o annda. Ɗum ɗon kontataake. En farli ɗo jooni wonde weeti tun gorko o maayi. Aw na ma weeti tun o inna kanko o acciti. So maayi kan tama o eddinoto. Kono so wi o acciti, sonnaajo on eddinataako. O waɗi ɓe woni nokku gootum, kono o annda ko sonnaajo makko ni. Ɓay o annda ko sonnaajo makko, ka lasili o na yo naɓu junngo fes, na yo mem. O waɗi ɗum ɗo on kaydu ɗimmo on. Kaydu tammo on, tawa kanko gorko on himo taagana yiidugol e sonnaajo. Mo taagana yiidugol e sonnaajo, kono o addi ɗo mas'ala yeddondiraaɗo e muɗum. Jooni on tigi no taagane, kono ko haɗata lombo. Kala sini hari mo taagana yiidugol e sonnaajo, ko ɗum woni ko annda kon, ko ɗum so jombi, kono jaka, nawnaare hewtike mo, imma ko seytaneeji ɗin, so o fokkitani sonnaajo, o waawata immaade few, o immanta ko sonnaajo. Ma himo jogii ton ella hun ka awra makko kanko gorko on. Kal jubbi. Bi maana, ko o ɓujaaɗo. No ɗon maani. Ka lasiri himo waawi. Kono maani ino ɗon senngo makko. Tawa sonnaajo on kadi no jogii ton maani, ka an takuna ratqa, janngiino ɓaawo, hara jooni ko muuɓuɗo. Ma mo jogii ton ella ka farji makko, gorko waawataa fewndo ɗon hettugol mo. Ɓe ɗiɗo no mo bee no jogii ella on. Kono ɓe woni e chambre gooto, ɓe fermi baafe ɗen, ɓe accitiri dooji ɗin, ɓe ɗannini ampoule ji ɗin, woni ɗon deƴƴi hok. Ɗo nanaali ŋuu, nanaali ŋee. Ma o ella ɗo, ko senngo wooto woniri. Ko debbo on tun mari ella on ko ratqa, ma ko gorko on tun jogii, ko majbuub. Sawa an ko ɓe ɗiɗo non, ma hara ko goɗɗo e maɓɓe, ɗum non ko his, ko soyete. Ma hara ko maani shar'i, ɓe weddodii kono sonnaajo non nde ƴiiƴam fiilayero. Ɗum ko maani mo shar'i. Ma ɓe weddodii ñalorma, ko ñalorma, ɓe naati ɓorde 10 heures, ɓe fermi baafal ngal ɗon haa takko alansara, ɓe fermitoyi. Kono ko fewndo korka. Imma ɓe ɗiɗo no ɓe hoori, ma goɗɗo e maɓɓe no hoori. Ma yimɓe waɗi ihram, ma goɗɗo e maɓɓe no waɗi ihram. Ɓe fuɗɗi golle hajju ma umra, ɓe weddoda non e chambre gooto, ɓe soka, ɓe wona ton. Ɗiɗo fuu haray, si o accitii mo, debbo on eddinoto. Ɗum haray no waɗɗii debbo on eddinagol. Aw wati'aha, ma hara o yiidi e makko. Ɗa ko possibilité on heɓike. Ɗon en alaa e tefude waɗi ma waɗaali. Itti e sikke kan si waɗi. Si tawi kan o jombi sonnaajo on, o wondi e makko e daɗɗudi, o accitii mo, haray edda waɗɗike on sonnaajo ɗon. So o ƴetti sonnaajo on, o wondi e makko e suudu, possibilité no woodi no ɓe yiidira. Yani no waawi. Hay si tawi goɗɗum no toon ko sakkotoo. Ɗo kadi haray so accitii mo, edda no waɗɗii sonnaajo on. Ɗum ɗo ko accitande sonnaajo wo sonnaajo accitaaɗo ɓaawo ɗum ɗo waggol. Haray edda no waɗɗii mo. Sonnaajo accitaaɗo tawa kanko e modi makko ɓe yiɗi e ndaɗɗudi. Edda no waɗɗii mo. Sonnaajo wo sonnaajo. Ko non waɗi kulla mraati. Ko njano, ko tosooko, yani hay si ko mo duuɓi 11, maa ko mo duuɓi 80. Ko dimo, maa ko korɗo, ko julɗo, maa ko min ahlil kitaabi, fuu ko ɗum addi fuu ko mutlaqan, si tawii tun moodi makko e makko ɓe yiɗi e ndaɗɗudi e ngal dewgal, haray si moodi makko accitii mo, o eddinoto. Ko edda on, ko noone edda on sertoyta ɗum, o addoya yeeso. Kono kan edda no woodi. Kono noone on non no waawi sertugol. Ma o, en fellitaali ɓe yiidi, kono ɓe woni nokku ngootum. E hoore o gorko no annda ko o ɗo ko waawuɗo yiidude e sonnaajo, o sonnaajo kadi ko waawaaɗo yiideede e muuɗum. Ko période mo ɓe maɓɓe, o ɗa no gasa yiidude e sonnaajo, o ɗa no gasa yiideede e muuɗum. Ɗo, hay si tawii goɗɗum no toon ko haɗata, woni ko his, woni ko shar, hatta si o accitii mo, debbo on no waɗɗii mo yo eddino. Aw ma hara, mata anha, ma hara gorko on maayu, acci sonnaajo on. Donc, si tawii gorko njombii sonnaajo, Maayi accii mo. Ɗo ɓe yiidi e ndaɗɗudi, ɓe yiidaali e ndaɗɗudi. Wonɗo o, wonɗo kadi e sonnaajo o. Woni ko jiwun tosoku, ko yummiraawo nayeejo ko koro, ko dimo, ko korɗo, ko julɗo, ko ahlul kitaabi, haray no waɗɗii debbo on heynagol. O wi, "Hatta fi nikahin fasidin fihi khilafun." Hay si tawi ko dewgal bongal, tawa no yeddondira. Ko dewgal bongal ka ɓee ɗo, kono ngal bona ka ɓee ɗo. Hay si ko ngal dewgal ɗo. Si modibbo on maayi, acci on sonnaajo ɗon, sonnaajo on heynoto. Misal muɗum, nikahu bila waliyi. Dewgal ngal waliyu on okka. Jooni sonnaajo ara ɗo tun, inna awa. Ko ɓe woni almaami ka juulirde ɗo? Ɓe inna ko maagete ɓen docteur Siita. Mino faala e men yiidu. E yiida, a tigi on ko mi faala. Ɗo yiiɗo suka. No wiya Ceerno Haadi. Ɗo faala yo jomba. Mi faala yo ƴetta okkon mo. Ɓe inna awa are masjidi tawhid ɗon, are ɗon ka futuro. O inna e Ceerno Haadi. Oɗo jiwo. O halfini lan hoore makko, yo mi resin mo. Jooni noon mi okkii mo dewgal sunna e farilla. Hawra ko Ustad Amadou Wuri woni seede ɗo e Ustad Amadou Julde Sow. Woni seede, mi woni seede. Addu teŋe. Ceerno Haadi na Allah no arsiki mi ɗo 1 million teŋe sonnaajo. Ɗo ko haɓɓergol torde, ɗo ko tortorde. Awa, ɓe jannga aayeeje ɗe. Ƴetta sonnaajo mo yaha. Ngal dewgal ɗo fof no wiide e maggal. Taban, jumhur on no wi'i ko yo arti sonnaajo, dewgal ngal ko bongal. Kono jooni o yahi, ɓe yiidoyi e ndaɗɗudi. Ado en anndude enen Maalikiyankooɓe ɓen, Shafi'iyankooɓe ɓen, Hambaliyankooɓe ɓen, fof sowtuɗen sowru. Yee, ko dewgal bongal, bongal. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, "La nikaha illa bi waliyyin wa shahiday adlin." Yee, hari mi anndaa ɗum. Min ko mi Hanafiyankoojo. Abu Hanifa e woɓɓe goo nani dewgal ngal e ngal sendi ken. Ko yetti ay feeñaani, "Wala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna." Wota on sakko ɓe nde ɓe jombata kamɓe tigi rewɓe, nde ɓe jombata moodibooɓe maɓɓe ɓe. Ɓay Arabu kañum ne debbo on jombi gorko. Fa adafa nikaha ilayhinna, fal idafa tadullu alal milk. Wala kulli haala kan ɗuɗi jooni ngal ɗo dewgal ɓene ko nikahun fasidun, lakin laysa batilan. Wona dewgal meerewal. Kamɓe ɓe sendiri hakkunde meere e ko boni. Dewgal bongal e dewgal meerewal. Dewgal meerewal ngal ko ngal fiɓaaki. Few finde nden woodegol mum e angal woodegol mum no fota. Kono ko boni, ka ɓeeɗa no boni, kono ka ɓeeɗa no moƴƴi. Hay si ko ngal dewgal ɗon, fii kala ko yeddondirangal, ka jumhuru ngal kontaaka, fes ko bongal, e yoga e karamokooɓe ɓen no sellini ngal, ɓe ni hay si ko ngal ɗon, si tawi gorko on maayi, acci sonnaajo mum on, sonnaajo on heynoto. Wa in kana batilan wifaqan lam ta'tadda lil wafat. Si tawi no dewgal ngal ko meerewal, ɗon no fotta fof bil ijma wonde on ɗon sonnaajo o eddinata ko edda mayde. Wano honɗum? Ka nikahil khamisati. Wan jooni so on tigi ƴetti njowaɓo. Yette soojo on wakkilike haa ƴetti sonnaajo njowaɓo. No wadde ka? Wadde nokkeeli googoy. Ƴetti sonnaajo njowaɓo, saa'i goo ko mi yahuno Gambi, ko mi atti yahgol Gambi, ko mi yahayno Basse, min arno ɗon haa e saare, ɓe sappini mi ɗon, Nokku goo ɓe inni goɗɗo ɗon ko ƴettuɗo njowa, yerdaama haa ronkaama yo accutu njowa bo. Ɓe sanctioni, ɓe waɗi ko watte kon fof. Ɓe woli innde makko nden, ko ka musidal o jeyaa, kono o jaɓaani accutude few. Ɓe accidi mo e hoore makko, inni gasa. Mo gerda o, kono ɗon, nandi koye ɗon ko waawata ko accitaade. Ene o accutu luttuɓe ɓen. O inni o, luttuɓe ɓen bonnala. Fii on ɗum mi accitanta ɓe. On ɗon njowaɓo, on ɗon dewgal mum ngal ko meere, woodegol e anngal woodegol no fota. Si o maayi, on ɗon heynataako. O heynataako. Jooni, si goɗɗo no faalaa mo ƴettude, yastabri'uha. Si goɗɗo faalaa mo ƴettude, ƴettoyii mo, no waawi oya maaya tun nden ñande, ma bimbi nden ñande goɗɗo jomba on ɗon sonnaajo mo o wanno njowaɓo. Ko woni so o jombii mo, dewgal ngal humaama, dewgal ngal no selli, kono naa yo yiidu e makko haa o yiya fiilayru nde wootere. O annda mo, o iwdaato e reedu. Kono o heynataako. Idan, o fuɗɗii noon ƴettugol ɗo jooni, ɓe eddinataako ɓe, mo ittintinde, anndi o wiino ga kulla imra'atin, debbo wo debbo. O ittintinnii ɗo, si tawii ko dewgal meerewal, si moodibbo on maayi, sonnaajo on eddinataako, heynataako e edda mayde. Wa man faragaha hayyan qabla wat'in wa khalwatin. Ko noon kadi eddinataako mo moodi mum acciti ɗum tawa moodi makko no wuuri. Moodi makko accita mo, ado yiidugol e makko e ndaɗɗudi, ado weddodugol e makko kanko tun, kamɓe ɗiɗo tun feere. Ennen jooni, gorko on no Amérique maa no Europe, o neli ɗo en jomban mo ɗo jiwo, en jombanii mo ɗo jiwo, en humii dewgal ngal gasi. O nantoya toon haa o jiwo dey, ko jiwo Facebook. O nela e meɗen, o inna, "Ee, oo ɗoo accitii mo fes." Ɓe yiidaali e ndaɗɗudi, bal hay ɓe weddodaali. Ɗo o sonnaajo ɗo, oo ɗoo eddinataako. Sabu Allah ko wi, "Wa idha talaqtumun nisaa min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha." Oo ɗoo eddinataako. Aw ba'dahuma, maa ɗum o accitu mo, o accitiri mo ngurndan. Ɓaawo ɗii ɗoo ɗiɗi waɗugol, ɓaawo ɓe weddodugol, o watta mo e suudu. Aw ahadihima, maa ko goɗɗum e mum waɗi, ɓe weddodi, kono o wattaano mo e suudu. Kono no anndaa kanko o wattataa mo e suudu, ɓe weddodaali. O wattaa ɗum ko hakkunde yimɓe. Wa huwa, kono kanko, mimman la yuladu li mislihi, ko mo tawata wano muuɗum jibinantaake. Sabu honɗum hayta wano makko jibinane kanko moodibbo on? Sabu fanɗugol makko. Paykun kun duuɓi 9. Ko kun jombana. Kun ɗoo, o wi kanko si kun ɗoo jombanaama, kun yiidi e sonnaajo, kun ekkitike, kun acciti, o wi ɗoo kanko sonnaajo on eddinataako. Maa kun wattaali sonnaajo on e suudu, kono ɓe weddodii, ɓe wondi balɗe tati fow, kamɓe waalotoo nokku ngootu. O accitii mo. Kanko ɗoo o wi'i, oo ɗoo sonnaajo kadi eddinataako. Maa tawa gorko on mamsuh, yaani ko wi'etee tuubako on o maraa fes. Imma accident waɗiino ɗum ɗon fof dukkal ngal no woniri non fof ɓora, ɓorike. Mi yaafoto be terme ji ɓay. Kono ko bee laaɓa. Alaa huunde alaa ton. Oo ɗoo ko o weddata e sonnaajo makko on kon, ɗum ɗon waɗɗinta sonnaajo on edda. Ko non si tawii ko jiwun kun, ikun fanɗi, a ko jiwun kun duuɓi 6 maa duuɓi 7. Ɗoo kadi, yani la yuta'u mithluha. Wano kunji on ɗon, gorko ko sommini, o ko sommini, o ɗaɓɓirta kun ɗon mbaldi. Oɗo, si kun ɗo okkama goɗɗo, o wondi e makko seeɗa, woni, "Non, non, oɗo, mi acciti oɗo. Non, non, c'est pas la peine." O acciti, kun eddinatako. Aw mahara, tahammalat bima'i az-zawji. Mahara, o ƴettu ndiyam moodi makko ɗan, o watti e makko tawa naa ɓe yiidugol. O waɗu insémination. Ni fuka e neeɓi piiji ɗin ko ɓe hottoto piiji ɗin gasa, fewnon tomati yimɓe ina ɓe ko feetuɓe. An feere ko ɓe laddi Abu Hanifa, ene, si goɗɗo woni hakkude leydi e kammu, wona ka kammu ɗo woni, wona ka leydi ga woni, waktu hewti kon ɗo juulirta. Abu Hanifa en ni yo juule, yo nga haali, yo eɓɓu. Yimɓe on tumati ina, nani, fuka ha en anda ko nangi ɓe. On waɗi avion wala, kono joni en andi jakka goɗɗo no wawa wonde hakkude leydi e kammu ko neeɓi. Idan ɗo ɓe inni ɗo joni si debbo tahammalat ko ƴettugol ndiyam ɗam gorko on watta e muɗum. E laawol o, laawol no ƴettiri maniyu moodi makko on, o watti e makko, kono na moodi makko ardi, ari, kañum tigi waɗi ndiyam ɗam. Ɗo, si moodi makko accitiimo, tawa ɓe weddotaali, ɓe yidaali e ndaɗɗudi. Kono noon ndiyam moodi makko ɗam no e nder makko. Yalni si moodi makko accitiimo ɗon, o eddinoto, o wii ɗo o eddinataako. Kono ɗo masala on khilaafu no nder muɗum. Nde wonno on ɓiɗɗo ɗon, ko ɓuri sellude kon ɓiɗɗo on, si o heɓi ɗon ɓiɗɗo, on ɓiɗɗo ɗon, o askintinte e gorko on. Joni wongol ɓiɗɗo no askintinne e gorko on, wi'e debbo on eddinataako so accitaama, fuqahaa en goo ɓe jaɓaaɗo. Ɓe ndi ɓay tun ɓiɗɗo on askintinte e makko, ndiyan gorko on no e nder makko kanko sonnaajo on, fii kala na direct o waɗiɗan ton, haray no waɗɗiimo so accitiimo yo eddino. Kono kanko ko ni o addiri ɗo, ko wonde on ɗon kadi eddinataako. Andi joni kan laawol no woodi no ndiyan gorko hewtira e sonnaajo makko, harana ɓe yiidugol e ndaɗɗudi ka. Tawi. O wi aw gabbalaha, ma o lunni ɓeyngu makko, kanko modibbo o. Aw lamasaha, ma o meemi mo, o mowli mo. Kono bila khalwatin, ko alda e weddagol kamɓe ɗo tun. Ɗo fof, ɗiɗo masalaji fof, suwaruji fof o inni, fala iddata, hara edda fawaki mo. O addi wonde, si o acci, yani, si o maayi o acci mo, kono dewgal wonnongal hakkunde maɓɓe ngal ko meerewal, debbo heenataako. Amma so accitiri mo ngurdam, o accitiri mo ngurdam, ado ɓe yiidugol e ndaɗɗudi, ado ɓe weddudugol few, debbo weddinataako. O yiidi e makko, o weddudi e makko, o yiidi e makko. Kono ko si, kanko on gorko ɗon, wano makko heɓinta few, sabu fanɗugol muɗum, ma sabu ella tawa ko heɓinta kon ala e makko few. Oɗo kadi, so acciti sonnaajo on, sonnaajo on eddinataako. Kono si ɓe yiidaali few, hay si tawi ndiyan gorko on no e sonnaajo on, kono na yiidigal waɗi ndiyan ɗan ton, ɗon kadi so acciti sonnaajo on, sonnaajo on eddinataako. Si tawi o lunnike mo yaasi, na e nder suudu, ma o nangi mo, o mawli, o fijiri mo, kono ko yaasi, o acciti mo, ɓe weddodaali, o wattaani mo e suudu, ko haysi ko dakamɓe, o dakumitike ko o lunni mo kon, ma ko o mawli mo kon, o fijiri mo kon, o heɓi dakamma e muɗum, kono o na en, na ka wirni, na kamɓe ɗiɗo tun. Ɗum ɗo fof so acciti mo, fewno ɗon, haray edda fawaaki sonnaajo. Ko ɗum ɗo o ndaɗɗiri fii eddaaji ɗin. Jooni noon o sennditoyay Eddinotooɓe ɓen, ɗon o wi mana ɓe sonnaaɓe eddinotooɓe ɗo. Ko ittintinna ko ɓe ɗi mbaadiiji ɗi sakkitiɗen janngude ɗo. Ko lutti kon fof sonnaajo on o eddino. No o wayi, wo no o wayi. Jooni noon, kamɓe ɗon ɓen sonnaaɓe eddinotooɓe, no waɗi pecce, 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 ko ɓe njeego, pecce njeego, inchallah, ko ɗen ɗon fuɗɗorotoɗen e darsu meɗen aroowo, ko ɗum Allah o muuyi. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faami en kadi no faamu selluɗo. O arsi kan kadi gollitirgol ko wonɗen e faamude ko, o jaɓana ko wonɗen e gollude ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. A ɓeeɗo artike o. Ɗum woni ñaawoore, ɓe yimɓe ɗawara ko janngooɓe, maana ɓe faami diina kan. Hono gorko on tiiroɗo ni ɓeyngu mum, hara sifaara wano ɓe lunnondiri ma hara to ɓe faarodi sifa ɗin piiji. Waɗa on foto ɗon, kala ko yimɓe ɓe fof yiyata ɗon, a weeyo maana. Ma waɗa ɓeyngu mum photo profil, hara ko sifa ɗum noon woni ka ɗum. Ɗum woni hara ñaawoore ɓe. E on nani lanndal tokoral ngal ɗo, ko woɓɓe wiyeteeɓe haray no faami diina, karamokooɓe maa ko taalibaaɓe wonɓe janngude, ɓe tiiro foto kamɓe ɓeyngu maɓɓe ka ɓe keecondiri maa ka ɓe woni lunnondirde, hein? Wa ɗum imma waɗa ɗum ka Facebook, dow ka yimɓe yi'ata, ma waɗa ɗum profil ka téléphone muɗum, hara yimɓe waawa yi'ude. Honɗum woni ñaawoore ɗum? Ko daya tan. Ɗum wonaa ko dagi. Ɗum no harmiri cende ɗiɗi. No harmiri anngal hirangol ɓeyngu muɗum. Yimɓe yi'u, sonnaajo on, kanko e sonnaajo on, yimɓe waɗa ɗum yeeso yimɓe ɓen. Weeɓita ɓeynguure mum nden, ɓeyngu muɗum yeeso worɓe janaaɓe. Rasul sallallahu maaki, "Dayusu la yadkhulu janna." Neɗɗo mo hiranaa ɓeynguure muɗum, haccitande makko alaa ko ɓeynguure nden waɗi wo, telen piiji hakkunde mum e worɓe jananɓe, haccitande mum alaa, on ɗon naata aljanna. Ɗon ko bone goo. Bone ɗin mo, ɗum no waawi memminde faaleeji woɓɓe. Waawi woɓɓe goo yi'a ɗum tun, hop, kuuranji ɗin maasa. Kuuranji ɗin maasa no gasa hara o ƴetta, kono mo anndi ka o waawi ɗanninoyde. O yaha o ɗannina ɗum ka harmi. Ko on woni sabu memmingol on fitina ɗon, ko an woni sabu woni memmingol fitina on. Kala ko tawta memminay shahawaaji yimɓe ɓen, faaleeji yimɓe ɓen, waɗugol ɗum yeeso yimɓe ɓen no harmi few. Ko sabu haray ko wallitagol, wallugol fii bone. Yani e sincugol bone, ma, yani memmingol bone. Neɗɗo noon ko yo eto o walla ko moƴƴi kon, naa ko boni kon o walla. Ɗum ɗon dagaaki, ɗum ko anngal makko bayagal, anngal, yani, mi anndaa o, anngal muru'a. Neɗɗo jogiiɗo muru'a, jogiiɗo shahama, o wattaa ɗum. Ɗum kadi suusinay yimɓe ɓe anndaa ɓen, sinay noon, problème alaa ɗum, a yaali. Ustaz kaari, ceerno kaari, docteur kaari waɗi ɗum, ɗum ko honɗum. Yimɓe ɓe ƴetta ɗon dalil, ɗo gasa kamɓe ɓe waɗe hara woni na ɓeyngu maɓɓe. Yani mafasiduuji wonɗi e mum ɗin no ɗuuɗi. Ko neɗɗo karamokoojo, neɗɗo ñentinteeɗo, ko o renti o no fanɗi. Ko waɗi piiji goɗɗi ko o waɗay kanko sikka ɗum, yani min babil jawaz, hay so tawi ko min babil jawaz, sikka no ɓay, no dagi inna jooni mi waɗay. Kono yimɓe ko ƴetta ɗum kañum waɗa dalil, ƴetta jogito ɗo menen ɓay tun kaari, mi yii kaari mi waɗa ɗum hannde kadi ko ɓe min ɗum waɗa. Ko ɗum waɗi ka wara karamokooɓe ɓen wonde e wara maɓɓe o, ɓe waɗiray piiji ɗin, hay si tawii ɓe anndi ɗum nawde makko farilla, kono ɓe waɗa tun fii wota yimɓe ɓen ɗumanno ta ñembe. Jooni ndaaro no Cheikh Albani rahmatullahi alayhi, fii kala kanko mo yii wonde buumugol yeeso sonnaajo wonaa farilla, kono sonnaajo makko on ko buuminooɗo. Waɗa ɓe intiqaad ɗon, ɓe inna khalafat taqwahu fatwahu. Ayna kulol makko Allah ngol, reenaare makko nden lunndike fatwa ko waɗi ko. O waɗi fatwa goɗɗum goo kono sabu hulgol mo Allah ngol, sabu reenaare nden, o waɗi goɗɗum goo ko lunndi fatwa makko. Sifa wano ɗum ɗon, haray ɗum ɗon karamokoojo fotaa e waɗde ɗum ɗon. Taalibaajo, kala askintinniiɗo e tele ganndal, fotaa e waɗde ko tawata ɗum ɗon yuway mo, ma waɗay haa majjiyankooɓe ɓen ɓe dallinora ɗum ɗon, ɓe waɗa piiji goo ɗi dagaaki. Billahi tawfiq. Naam. Docteur, ko woɓɓe, koko waɗi kadi e ko goɗɗo togi sonnaajo, o okka o jombi, o ari o wondi e makko e ndaɗɗudi. Jonte ɗiɗi après, o taƴƴini ko reedu, o naɓi ka lapital ɓe testi. Docteur ɓen inni ko reeduujo mo lebbi ɗiɗi. Donc, ngal dewgal ɗon, ngal kumal ɗon, haray ko honɗum woni ñaawoore maggal? Neɗɗo goo, tawi neɗɗo o jombi sonnaajo, dewgal humaama, sonnaajo on ari ka makko, ɓe wondi seeɗa tun, feeñani mo wonde sonnaajo on ko arduɗo e reedu. Jooni ko honno woni ñaawoore ngal dewgal ɗon? Ɗum no heewi hannde moƴƴi noon. Fayda, o wonata ɗo timmata jonte ɗiɗi ɗo hara ngal lanndal araani. No yimɓe no jarriboraa ɗum moƴƴi, sabu anngal reenaade ɓe. Fii kala portooɓe ɓen ɓe addi ko haɗata reedu. Jooni, ko ɓe faalaa ko ɓay ka maɓɓe boni, ko fow nokkeeli ɗin fow yo bonu. Bonanii lan, an kadi ko yo bonane. Kamɓe ɓe anndi rewɓe ɓen, ɓe murtii, ɓe yaltii juuɗe. Ko ɓe faalaa jooni, ko yo aduna on fow rewɓe ɓen, ko ɓe yaltu juuɗe, wona an, a fowre maɓɓe kamɓe kadi ɗo. Ko ɗum ɓe woni etaade. Ɓe wakkilii noon, ɓe heɓii lowre moolanaande e ɗum. Jooni hari jiwɓe ɓen, maa sonnaajo mo aldaa e moodi, o reenoto, o reeno, woɓɓe reenora hulugol Allah, woɓɓe reenora fii ta wirto, ta ƴettu reedu. Jooni ɓe porto, ɓe ayɓe l'islam, ɓe ayɓe jikkuuji moƴƴi ɗin, ɓe inni noon, jooni min wallete, si ko ɗum, min wallete. Ƴettu ɗee compriméje ɗo, waɗu o piqûre ɗo, waɗu ɗum ɗo, a jokka haaju maaɗa. Ɗum ɗon alaa lanni. Kono ɗum e ɗum mum no ƴettee ɗum no yeeyireede wa ojji bonɗi. So on ndaari lekki palu e lekki ta on tigi ƴettu reedu, on ndaari prixji mum ɗin, tawa no serti. So a ndaari ko, yani frais ko waɗaa kon, a tawa imma no fota, ma hara o rinɗuɗaa o préservatif ji hara no ɓuri. Kono ɓenno ko fii bonki, ɓe inni, "Hey, sen sattini jooni," miskin ɓen ɓe innay, ɓe gollitirta sabu anngal ɗum ko jooni waɗane fii fof. Ko huunde, ko eɓɓoore luggunde, muutiinde. Wala kuli ɗum e ɗum muuɗum, rewɓe ɓen no heɓirde nii, moƴƴi non, moƴƴi non. Ko ɗum waɗi, sande mo okkaama jiwo, ɓe woni e sonkingo, "Hey, so jombata, men ɗo haray men firtay." Ɗum, so on tigi, si ɓe woni e okkugol yiite, ɓe waɗa vitesse tun, yo on tigi watta hila moƴƴi. So addii mo, yo testu mo taw, si ɓe fuɗɗo yiidude. Khulasatul qawli, si tawii woni sonnaajo on, fewndo ko dewgal ngal humetee nden ñande, hari o ƴettii reedu. Ko e hoore reedu ndun dewgal ngal humaa. Ko ɓuri sellude konnguɗi karamokooɓe ɓen ɗon, ko ko Imam Ahmad, Imam Malik maaki kon, ko wonde haray ngal dewgal ɗo ko bonngal. Dewgal humaangal e hoore reedu. Imaamu Shafi'i e Abu Hanifa nani kamɓe dewgal ngal bonaa. Ko ɓe yeddondiri hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo ko est-ce que o yiida e makko tawa e on ɗi ɗum reedu ɗon ma o acca haa tuma o jibinoyi. Kono naa ɗum almuhim ɗin ɗon alaa tafasirji maɓɓe ɗin. Way en jaɓa konngol maɓɓe ngol aslan, min alaa naata e tafasirji maɓɓe ɗin. Ɗum haray ngal ɗum dewgal ko bonngal, jooni noon oo ɗo o ari, o tawi sonnaajo makko on ko reedu. Jooni yo ndaaru, est-ce que fewndo ko dewgal ngal du'ete hari o reedi? Si tawi dewgal ngal ko e hoore reedu ɗum du'a, ko yo nattu sonnaajo on, o pottitoo mo fes, haa tuma o jibini wo. So o jibini tawi mettitaali mo, o yaggaali, haray no waawi humutugol dewgal wonngal goo. O toro, ɓe okka, o waɗa teŋe. Si seedeeɓe waɗe, dewgal ngal du'e. Amma si tawi hara dewgal ngal du'ano, o woni e wi'gol mo ɗaɓɓude valise, mo ɗaɓɓude ɗum ɗo, ɗum ɗo fii peerawol, dumunne on juuti, tun goɗɗo lombi ɗon heɓini mo. Ɗum haray ngal dewgal ngal bonaali. Bi maana ɓeyngu aaden si goɗɗo heɓinii mo, on tawi hari dewgal ngal woni hakkunde maɓɓe, ngal humaama ngal selli, goɗɗo lombike ɗon heɓinii mo, ɗum ɗon bonnataa dewgal ngal. Ko woni naa yo ɓe yiidu haa tuma debbo on jibini. Wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. O lanndal woni ga e dal ɗon dal. O goɗɗo naɓi ɗo ɓeyngu mum Europe. Ɓe wondi ɗon seeɗa haa sonnaajo on ɗa. Na? Ɓe wondi ɗon seeɗa haa sonnaajo on fuɗɗitaaki. Jooni noon si gorko on ɓay yalti, yalta e minen yaa golle, sonnaajo on o jaadondira e goɗɗo o watti addude on ka suudu. Woni ɗon gorko on noddi mawɓe ɗi on ga iɗum ko waɗde ɗum. Sonnaajo on yeddi. Kono ɓay caméra de surveillance ɗi no woodi. Gorko on addiri ɗum ɗon preuve, sonnaajo on no waɗde ɗum. Jooni noon haray kono ɗum ɗon ƴette remplaçant seedeeɓe ka ƴettata. Ok. Gelike o ɗo ko nani sonnaajo, masalan, so tawi sonnaajo no addude gorko janano ka muɗum, a gorko janano arde ka muɗum, ka suudu ɗon, kono caméra de surveillance no hollude. Yarde ɗin caméraji de surveillance ko filmata kon holla. Ɗum no yoni seede tabintinnayɗo zina. Oya. Yonata seede tabintinnayɗo zina, kono ko fuɗɗoode ko tawata no newnana, hara sharia on no waɗa ta'zir, yaggingol on gorko ɗon e on debbo ɗon. Yo, so yi jooni goɗɗo no ƴetta ɗo jiwo, debbo janano, naatda e muɗum e suudu, soka suudu ɗum, ɓe wona toon leere fof kadi ɓe yalta. On sikke no yahi wonde koko boni ɓe woni e waɗde toon. Kono ɗum ɗon mahata ko e hoore ɗum ɗon, ɗum wiyen ɓe waɗi zina, ko ɓe waɗa hidde. Kono ɓe watta ta'zir, ɓe yagginte. Yaggingol ngol hewta hidde nde. Ɗo ɓayde wonno jooni technologie on no développé moƴƴi. No waawi taƴugol piiji tokkindira, no waawi, fabraka on no marsa e muɗum moƴƴi. Ko ɗum waɗi mahataake e ko caméra filmi kon tun, maa ko tiiri photo kon tun. Ɗum tumata kono ko dalilu naqis, ko dalil ɗuytiiɗo no haray no newna taw gorko on accitugol sonnaajo o. Ma o yaggingol sonnaajo on, no wonno gasa ko sonnaajo on o mari feere muɗum na gorko on. Ko toon, allahumma sinaar ko ɓeynay ko violation domicile wiyete. Ani ko si o aru ka galle makko, aray ko sabu ko ari ka galle makko kon. Kono jooni si ɓeyngu makko jooni yahi haaldi e goɗɗo ɗa, e fija jala, na ndema o doolu mo na ɗum en no, ɓay ko plaisir, mo ɓe maɓɓe no jaɓi, problème alaa e. Almuhim ɗo caméra on tun tabintinnata e ru'ya shar'iyya o, yi'ugol no sharia on wiiri no ɗum on tun yonata. Wa billahi tawfiq, wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.